ko soynetono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode Ceerno Malick Sow jom gandal towgal jom gandal timmungal cellungal e fannuji certudi so tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma foof ine catti mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow an bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta wat composé 78 186 02 48 Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jabaɗo jam fagile koyne muusi mi yiɗama jinmi ko jewdima anu yummiraɗo arwajo ɓesgoma kono foytudu men jango ko woni laal fofo ma juuɗe jiitu jam fagili koye welani sa ummima wuro ma natelade toppitoɗa jangde ma sabu jawdi aduna jarani ɗum duniya o duniya Nimso Guilli jarabi mojani Nimso Guilli jarabi mojani Nimso Guilli jarabi mojani jafagili koye welani Nimso Nimso Guilli jarabi koye mojani jamfa joni jippiwi nene mi a jippiw nene gila nder haalde ma ɓe nuttuma guilnade iwole nuttuɗa kam guilnade nene nani koto fo yiyani kam imi yiyani ma yiyani taw mi fuɗɗima ɗanade seeɗa kam fuɗɗi ɗana guilma aɗa futtinere ƴeewi ko woni ay min ko kalta ɗon ko min mi talan ɗum komi puɗɗinoɗo ɗanade komi puɗɗinoɗo ɗanade a jippima nene accu miijoji ɗi nene boni yoni tan a woni suuɗa ronki yaltude safawde hen miijoji ɗi nene mi yiyando paɗade komi leli noon mbeɗe fofti déjà a wi a naati ɗo mi tinani komi puɗɗinoɗo ɗanade walla anen kadi andanta mi kay noddanmami nde mi hulbom aɗa futtin kam guiri mbiya ha daniyel mais miijoji moƴƴani de mi wona joni jippiɗa joni jippi ya foftoyo tampi ha ɓooya mi yama jewtan hande mbaɗa tampinaki nde kadi mi wuuli imata jolani mi joli he kono otoji ɗi ne wuuli na noon mbatta sa tottama kalis piɓa mbiya otoji ɗi ne nguli ala mi fiɓani ɗum wona ko oto baba o hewno kam arande oto bamma so aranani ma a wawa ƴettude taxi aɗa totta kalis ma ha timmi ne taxi ɗi kam a jorore mabɓe hami gona e haaludem te min mi yiɗa ɗum ɗonete nen yawa e suudu ma tan suudu no waɗi télé aɗa jogui portable ma iPhone ma machallah babal sodanma foof huɓɓu télé walla ƴeewa TikTok hande gona e yebde
TikTok. TikTok? Anda won TikTok ne? Ya porto min bele mer. Hubu telle ham jeba yewruma sede ka? Même hubu ya porto. Mele mi da? Bele mer. Anani? Susa. No fori kebe toton. Kebe roki ko 1 million 500. Kebe no ko 1 million 500. Kebe nyande jodi salmon do wala ko halani en addi 2 millions c'est 2 millions. Te min bodandi ko kebe watta galle mon ko fu mbiya ko ma ko 1 million 500. Ya nam dum. Ma ko dum jidda ya nam dum joni. Susa. Ada no ko ne. Halnam gonga no fori kebe addi ton. Kebe addi ko 1 million 500 Moussa ko jidda joni mi fena. On to mi da jattuden kadi sum ummi mo do halnani mi gonga hande kalminta fawdam yitere Ay kado hal accu dum bay non to wiyam mo do eden gandodiri très bien sada haali gonga mbod andi so taw ko fenade kalta mbod andi te mbod andi yummado quoi elle est capable gila adan bodo sentir no jamfa koy jolaten tôt ou tard halnam gonga amma dum ala sum ummi mo do en kalmini yitirde hor wi non dum don hor innu dum hen hor wiyam en karmudir yidirde halnam gonga pour la dernière fois temi reftantama hen no foti kebe tottion Moussa am go yeso go woni andi ko ala kalis kalten portam pinam no foti tottion mi anda o kimin ko 2 millions la bañ 2 millions hokke to gonmi do mbar jalan ma men sare nam fiere halna mo foti tottion mi anda joni ko 3 millions rokki min Susa halnam gonga he 3 millions 500 gasi ko dum totti min nena nana jogi dum to kalis won nena man jogi min gilen jimi yeso yummango mboɗani ko yestriya kono andin mo min mi wona punteteɗo mi wona tribilteɗo mboɗomi ya somi juuli futuro kaaliso mbuuɗu mi memani hen Moussa accu ko kalta bujjoy umma hen somi juuli futuro mami rendin kaaliso a timma mi addana yumma kaalis ma mbiya oto yewmi somi artima ototom kaalisam a jaram way gidel Moussa an Moussa argay o yahadde Moussa Sar Maymuna Chicken woni koto Amerique nokku biteɗo Colorado aɗa yiɗi defde no hannirta ni jokkondir e makko dog e ko lelani wat abonné e chaîne makko YouTube ko toon o hollirte dendagal ndefuji ɗi kala ka debbo walla ka gorko aɗa yiɗi wawde ndefu tubakoɓe jokkodir e makko walla ala ko ndefu futankagal ɓurɗa yidde wawde fo omo laaɓa laccire haako ñiiri buna ñiiri cengle ñiiri liɗɗi dahin loru bettel gosi karaw cakri ɗum fo omo waɗa so tawi koye Amérique mbiɗa gonɗa aɗa yiɗi wadde inde yangue anniversaire noddumo walla ala ko commande jiɗɗa ha e galle moon jokkodir e Sar Maymuna Chicken mbimi so tawi aɗa yiɗi jokkodirde e makko noddirguel makko nan ɗon ko ɗon tigui woni tongorguel makko mbimi noon dog e ko lelani wat abonné e chaîne makko sa yiɗa hay hunde humpuma e dennagal ndefuji ɗi waɗata toon jarabi wala jarabi do wi dum jarabi mo nara gelam yeah hande do jodda joni ka dogde gallo gorda do woni galle ma yow jam puri jambere hore ko jam julni jama okay jam tan jinmi ko kono jam non ma fode ta ana fodani jam ma poda dum na remade boy mo fodani jam ma den jam ay grandma o ko samba alar ko kala to maami ko wallahi an amidi yide dewgal tenge jomum nawanto dum hoore mum tenge kay maro ko yumirabe galle won rewbe puri nawde dum med an nawra tenge an dum ko woni ma en c'est sûr ko odo ko hokkirta million ngay tan ha wayno leydi wiye yimbe nawi gaw ko 500 million mi anda 200 million kadi fa sirani ma kalta ko sirani ma de boy kalta ko sirani ma de grandma ko samba lar bay min dal bay jam tan jili mi gayan
star talani wonen haalaji quoi franchement ouais buri kadi boy yo kadi sabu Allah accam kadi mi wad à l'aise quoi an mi arani pour yo mi yiɗa tikka mi ala gorko ala far an ko min tan gurtida wona fuddima kadi ko ɗum waɗata men noon acciwiɗam on konngol aɗa wonde gorko ladde ay ɗum ko mbiyata kam ko noon mi haalama goɗɗo fonno wiide kam noon saɗa wawi cafroɗa aɗa wonde gorko baɗɗa e mum kono an moniraki lam ala yiya kam noon pour lan pour ko muusi kam e joni natum mbaɗa nappa ay ko kalantumami noon goppa wonde saliyanke seeɗa eya ma yaha pora suddude debbo ma para waɗa ko mbaɗɗa ko kolira saliyanke an gonda yawade ma wonɗo hen ala ma e heege mbiyeɗa ara ñaam mbiya haarita harani ka saliyanke a ƴewsomi hocciɗo ay no mbaɗani ala fof ma accu oh sel boy sa tan o boy gan tampini kam saliyanke for real yeah I'm a hip hopper mi ala e complot ji mon ɗiɗi affaire de nafidagal mi ala min gonga rek gonga ran ha mayde maya dande heddo so rest in peace my niggas Carlo that's all. Kerol killam ko kan ma dana Comment ça te va? Haydara dana afadini horma hadma lalad koy e lel mi faddin ma danda lel mi faddin ma la haydara hoydu tan la Nimso Guilli on tarde de aɗen an noon a wowi ko boni finde tan jara kafe tan jaha elle célibataire garde ana aɗa wawi kasitare ganda rose botari plateau ma wat rose hirande la même chose hay sa addi café kam bonam debbo ana do wuro Guilli Guilli ma rose aɗen fularaji sa rosani ɗum mayata Guilli rosette ko waw wuurde Guilli nayota mayata mi haalani ɗum hani a haccito
force non hande kam mi ñaagaake comme tardu an aɗa wawi wiide ñan aɗa wawi déjà 10 heures yoni mais mi yiɗan findinde liggéeyu noon so yonti so yaadu yonti jonde ko ayiba n'est-ce pas noon Haalpulaar wi liggéeyo ɓuranma hoorema e reedu ma sen hen suuratmi hooram entre parenthèse hen cuuratma hanki ko koyɗuɗa hanki ko koyɗuɗa edda hanki aɗa anaka ha ɓe mbiya kam hayda te kadi hanki aɗa waɗa semblant som ummi mumkinɗa cikɗa mi yiyande min ɓurma yiide comme goppuɗon nder tan min ɓurma annduɗa ɗa ko cauchemar tan ko tubaɓe wiyata cauchemar ko en fait ko koydol muusgol non mi ali ko hamdude hade mais wona fof woni bonde non ko kongol ko wi ani noon an wi koydol haalani gonga n'est-ce pas mbiɗa sinno koydol no haalno gonga woppata ha jamma ara n'est-ce pas je sais que moɗa koye weltinde ɓerdom peut-être ko tubakoɓe mbiyata cauchemar ko cauchemar tan ɗum ça c'est rien du tout et ça arrive aussi à tout individu aussi cauchemar karɗum ɗanaɗe ha aɗa suuɗo hanki mbeɗa wattama hakkille a ɗanaaki ha weeti som ummi mbaɗa semblant cudduɗa mumkinɗa cikɗa mi yiyande mi yimamde sinno koyɗol no haalanno gonga sa huydi ɗum jogui million ŋaji sa fini maha gal wona mais non blague non il n'y a pas de blague à part sa hoydima aɗa jogui million ŋaji sa fini no waya est ce que ma yeytu million ŋaji ɗi ɗon ɓe mbi sa hoydi aɗa jogui kalis oɗo finde sa finita sa finita fina kalis oɗa wawi continde aɗani ñawlinam hay kafi ma mbaɗat ko mais gueɗel noon jinmi wiɗam kaldo tawmami resto walla kaccitiɗa bureau ɗum ko minama ayi oɗo kafe ceemeɗe goppuɗa ɗo a tawan ɗo apprenti ceemeɗe ko ceemeɗe pire mi wona apprenti mi wona coxeur ceemeɗe comme ceemeɗe ayi de ɗo kafe ami arta e gal moƴƴi wona heeɗuɗi ɓuranma condition ñamaɗo ha kara walla sa yeehi maya heege kono ñamde bowol kam mi ala hen min bonne journée wadde a welti merci mais mi doki ko mbiyatmam ko comme d' habitude rek kañumma ando hoore ma nani yo hakkillema de e ko yo hakkillema de koy Eminem City, Mira Eminem City, Eminem City, Eminem City, Eminem City, Mira Eminem City, Nimso Guilli, what happened to the mother? Yaga want a Nimso, Nimso Guilli, what happened to the mother? Go want a Nimso. I remember the jam sudam kon panam de wo pan moteja ogani wande jam sudam modum kon jam sudum yidir go chawde tan boy ko tagi sum wima ar ngeen kisero fie famen to ada sal te pourtant rona impact ala problème may gorat way arton mbara vibe sujuma mino e parrain à part grand maman jammaji romin kamara nak tan dey no problème boy mais mi famani ana da wada désister kalde nodduma mi di don wada reculer quoi arton placement non ton boy fils ay min dal burni kam tan ko mi ara galle mon quoi kadi en parlant de parrain au fegres mi wona jiddo rindude bebbe quoi non non sérieux min ko min vraiment dido gawuji mi wawa de mabbe composer ten gayno wodo mo jidani sa xam nga oɗo yiyamo tout le temps mo traîner sukaɓe rewɓe ay gorko non c'est vrai gorko yi debbo quoi sa yiɗa debbo tan gona ɓen ko ɓene yalla haddane ni mais kanko vraiment dal mi wawa wadde mo composé quoi mi feega réseau mi wawa wadde frek
mais ara galle mon tan mbaɗen œuvre après xam nga min jaabu jam quoi. tout le monde en parle donc moom mi wattamo défendre ɗum kam moom hay mo hirsimo wawa iddemo hen tagi wawondiron non ɗon kam ko gonga quoi ɗon ko gonga pe mi tagamma hen gueɗel gotel ba manda saɗande onon boy balejo garnoɗo kise men to boy balejo susa tu vois bitches ko kongi ma ɗi noon ko pendane ko ɗiɗon kongi way kam fof kam salte boy oɗon alandi holgani goro mo desɗomo joni quoi je ne sais pas un certain haggillo waɗum réfléchir Mamour Kébé certain voilà on gagne alandi resi boyo joni quoi Kébé Mamour Kébé resi boyo joni ala ko ɓuuri en yurminade parrain ƴettu fittanu boyo ene waɗa ɗum jonglé te boyo noon huliri mo manam joude faiblesse makko quoi 3 millions 500 ananande ah bon eɗo 3 millions 500 boyo rokka ngam tengimo ala no waɗi ala mi famani boyo rokki parrain rokki Mamour Kébé mbimami biyen Mamour Kébé o eyyi deso boyo eyyi rokki parrain ko 3 millions 500 birkaji tari e hiltinde famani joni boyo feccu ɗum ter hakkunde he o sehi ɗum 3 millions 500 o totti ɗum gel choucha o totti ɗum susa teŋe ok nanani non madame femme Mamour Kébé nde teŋare susa teŋi ɗum ko 3 millions 500 ay kala ɗo tawɗa fenowo kala ɗo tawɗa naafigi ko kulɗo reedu an ko ɗum gañtoɗa aɗa yaha aɗa janto chacha hawmo susa min dal inde makko nde kono mi safira fof mi haalirta ɓeej an enen ɗortoto enen foti wadde ni association anda oɗo e dow men wuuri ɓeej anda e dow men wuuri an o wayma haalande probléme komin kaldi ayi ɓe wi fenowo min de wujjo ɓurani kam fenowo par ce que goɗɗo wujjowo si yiyani wujjata fenowo noon si heɓani ko feno si heeɓi ko feno de aɗa andi huɗum ay ɗum sako fifi watta ɗum yawta ay si wonno ko min goɗɗo yaltanno goɗɗo heddo hoɗum gañiɗa hen min ko komi bonnaɗo mi teyani ɗum hakkude Allah mi teyani isi oɗo mi yiɗa o yaltinde kam gal ɗum diwnata takki mi fenowo kay ko noon haalani ɗum wi ko jantiɗama ko hoɗum gañiɗa hen ko kanko wi kala ko jimi wuro makko mi haalani manam kala ko nanɗa kala ko jiiɗa gona guite makko gona koyɗe makko gona ɗemgal makko kanko yima ɗum so tamba haalani ay min sa natti e probléme jiya a dañat probléme natta ko pour ɗum o wima ɗum aɗa waɗa ɗum pour ɗum sabu oɗo tottata kam mi ñama mi haara mi wooba mi ɗomdita a nani ligsi tan jaranima dimagu ma ngu jeeyangu wona fenowo a wopptaka mi yimi ko a fenowo ko gonga kay esi mi tayani ɗum de a waɗi bone tan mbiyami tawaki komi liggaɗo mo liggima an no paɗa no poɗɗa goɗɗo liggoma mo yakkata kalis mum ema yo rewni ya woto lappa pus ɗum ko jantotoɗo tan gañmi aduna mum fami o feccu ɗum hakkunde tere teŋe makko ɗe mo Mamour Kébé hokki mo o feccu ɗum tere hokki parrain par ce que so hokkani parrain tikkanam mo manna sat fami o joue de faiblesse makko ko hunde ganduɗa kam min que vraiment mboɗo yiiɗa hen haalde mais mi yiiɗa bon voilà waddirde neɗɗo alandi sa andi neɗɗo tan jikku makko jarani ko ɗon mbadde quoi hunde yurminide nde ganduɗa wawa famde min konngol waɗo komi déranger tan ko wiyat boyo ko luuɗum te boyo kalde o yiiɗi ɗum o yiya ɗum kanko parrain ko luuɗo boyo bimami te boyo ko kurtiɗo kono kalde o yiiɗi yindirde boyo yindiren makko ko kalde holal it's time min jooɗoto kisero boyo waɗa débarqué mais joni boyo ɓeyɗe mbiɗa kañum e grand Mamour Kébé kamɓe koddi et cetera beele on grand kañum anda debbo mum ko woni e dow muɗum ko non alandi san alandi ɓe mbima la confiance n'exclut pas le contrôle wone worɓe noon soɓe jiiɗi debbo tan a faami ɓe goppi yurnitade ko jomum woni e dow majjum nagam sagam min kam vraiment ene musami quoi en tant que debbo desaɗo en tant que kadi aɗana waɗa ɗum torturé e ko way noon te parrain mi haalama
parrain wala mi haalanma hay seeɗe ko wiyete greŋaji sentiment wala ɗum e boyo ndeysan hutorto ɗum tan quoi c'est bizarre ɗum tawi min ni bon ko mbiyatma mi yaade kisero peut être ka sehilam mboɗi ɗo darimi fof darɗa mais parrain mom ɗum noon mom mais boy aɗan batten mbaɗa mi ara joni komi jejjinoɗo won machine oɓe ñifano ɗum nde ɓe nanono son joni aɗan batten accu min jaabo vite fait non boy ƴew taf mi arta mais ƴew toon kam mi wawa yaad toon ay ƴew faɗam galle moon mi ara mi tawma galle moon jewten hakkude riyele mais galle feeguji ɗi toon kam mi wiyani yaya toon way tek mi wiyani yaya toon oppumu jehen gallamen ha para mi ara mbaɗanma ɗum mixé kono fatmi haal ɗum ɗon jiiɗa non ko affaire ƴew fat après mbaɗa mi arta dandu ya mbaɗa mi ara a waɗi jikkuma rek ok mboɗum fanmade ok Nimso Guilli what habe gida mada yaga wanta nimsa Nimso Guilli what habe gida mada ngoba wanta nimsa ay mimber jiji jam sudam ban bonam de wopan modeja okane wande jam sudam mudul kon jam sudrum yidur mu ko jawdi ton sanani nimso wiya chakal golle de charanda wainaki la chudamo kanko goto winde makko alati nimsagata jontado be nguti kono gontuda ko kani killi afeji ponande fo sahada hollitan a halanamo to yidama yiko jeba ma nyani nyande budi mado nyande fo mi yena hala chala daka mubodo kite nako kala nugo poni garnde wataki debo ma e garte reno serdo nimsita inama nimsikili nimsete mimi nimsete mimi nimsete mira we nimsete mimi nimsete mimi nimsete mimi nimsete mira we nimsete Nimso Guilli what habe gida mada yaga wanta nimsa